sel mbaɗa tampere machallah ko mawɗum ni jam tan barikalla eyyi mbimi tinno so ala ko nanguɗa gara galle vers 19 heures mboɗo sohluma mo joguema haaju tiiɗi seeɗe seyna ko jam tan jam ha gara so Allah jaɓi dow caɗele neɗɗo yaran ha maaya tawayi fuu so artiri hen sa jooɗima mbiyeɗa ka pamara haaju sa yeehi kadi ƴettoje tan kono ma hen hay fuu so dañta Europe koye nan Europe tan yallah jaru tampere Manda seeɗa manda wi tan yaro ko haaju jamde on taw ñamari kalis on ko wawa kenen ɗum joni kono sama bana Seydou Diallo wala mbo allo Seydou ça va uttim uddim bismillah ouais bismillah ça va Seydou ça c'est quoi ça va bien bismillah machallah jamanda mtani machallah bismillah bismillah adir jeeri tan jeeri aji kam e ko jeeri ndiyam dal samino ala dal tan sa seeɗa kono kadi so toɓi kadi ɓuri bonde machallah ala wonan fewi anda so tawama non mi haaldani ɗum e jinnaɓe min da on ko tanmi hay kono namdani so tawi wara toɓaɗa tan probléme aji oɗo da sinon seli machallah maba sinon mbaɗa jamba sowa arane ɓuɓolde no wala sowa ɓuɓol ay mi da ɗum yiɗa ɗumnaɓe ma après mi wultina ko woni ɗum ɗum ko ñama sona do ñami mi ñama mi wala ñami walla ñamɗa momodde ni ko momodde ɗum yara momodde ko andi tan e fot wadde mi fawa radio nana fof mi wol sona kam sa waɗi joni jam min donc aɗa ko nana bobde comme fof nanɗo sino sowa ino wona seedi mbaɗum jine tan kat machallah baba ko mawɗum ni ɗum tan ni ɗum nanta jina wala jam nan ceede ba ko mawɗum ni jam ewa an ko haali jam noddirma ndiyam eyyi ha joni noon mo tiiɗi am tagi noddumami en fof e heewde haajuji e par ce que mi ƴeewi kadi ɓeyɗum an tan mbawmi hollide oɗo haajuɗa ko on jeune fille goto mo jiinomi e affaire rendoji moɗon lekki pinal fulɓe eyyi hay fedde moment nde on tout le temps mboɗi onon gonduno min commission après e nder hen a waɗimi kam présenté ni no jeune fille tan ɓaleede daɓɗum jeewo jambiya jeewo jambiya eyyi e nder hen noon so Allah wonko jiimi e makko tan mboɗo heɓtinimo won kadi komi annda hen ha heewi e nder hen noon won fandare mo jogimi e makko ɗum noon mi nodduma ko an woni sehlam tawde annene koye wasta taw oɗon jokkodir par ce que koye lekki oɗon porte zone eyyi e nder hen noon mboɗo yinno haaldude e makko haajam ne jitte e makko taw ko an kalantum kam haalma tan ha leer komi yiddam ne yani makko mboɗo yiɗimo mboɗo yiɗirimo dewgal e nder hen noon mi noddumami haalanma aɗen ɗo ko Europe gonɗen wona fini tan a suusa fotude jomum tindiram dewgal hajiɗaɗum sawi makko so wema lanti jam accu kalta ko ayi ken sehilaɗo donc min affaire sauveillage yi somi mbawmi yahay tuub ko walla ko non l' essentiel komi keppi ɗon te jiɗirnomi ko darde makko e pulaar quoi eyyi e nder hen noon eyyi mbasa woɗɗoyde so woni aɗa wawi walludemi no jokkodirmi e makko soit ko tata kam numéro makko walla ci l'invite après mbaɗa affaire ha min porte ɓe nandi hen ƴeewa wonɗum men e yiddam noon somi dañi jimmi ko mbiyataɗo walla min numéro makko saɗa jogui ɗum ɓuri jogui kono fati on nodduma taw joni wonata haajuma ko haajam eyyi ko joni ɗum cikkumi de koye noon ittu ari pensé mo gille makko jinda hoorema noddam so mbaɗi heɓoma taw ƴeewa ok après mi siiw barade wawi nanade joni wona aɗo ka jano mbaɗɗa so selli jam woni toon
mbaɗon tampere so haala jinnaɓe jam nan taw min mbayrodiri seeɗa non on celli o jam alhamdulillah walla jam masallah jam ande ko ha jam noddirma e on musidɗam goto tan guila ñande fedde mamma nde yiinuma onon yiɗi jokkodiron quoi ala fof no waɗa ni yomi rokkuma numéro ma ko calif on noon kalda en gueɗe nden kono vraiment ko musidɗam kadi mo keftin kelifaɗo kañum soko moƴƴi quoi ne gasni taw ɗemoji dekkeri mais taw gandire o witte Saydou Diallo Saydou wowala on justement on tigi mais somi ɓuura mami noddam après jewti ɗum quoi soko moƴƴo mbuɗa andi kem sami jinna ga de balam rewdo kan ya ala ñu ala ko jojo rek li ma te ñepp ma haaju Allah wala tan min tan suñu rew wasta wala wi ko disi ala kon so ko dira do la tek numéro taw hermen yetti ko do ha ci do ay mi yetti numéro comme ça ka bi non ka kenyi ni acci mo ko basa ni ngay mbaɗandi hannde ko réunion mbaɗandi réunion lekki min so mumɗo man ya hannde ko weoɗo likkamo fin mbaɗa miɗo hen ni haɗno soljede ko wawi noon fo après mi hanani quoi inchallah mami nodda wattama promet taw mi arata quoi ɓe dañi temps inchallah Yumatay arga ar jarum do lekki ni le tu do yati le bama wuro ko ar jarum yaaya ni do leydi ko buri hamna da ko le tuji jamma le tuji nyala ko jala mo do le ko woni ko electraben no foti 69 ko Ada belga kom 49 woni ko duma taxuji pour mbalisaji wona yi kalantuma mi da yiri tere ma tele nan do kuba hay wona jeewata lampaji nan do adal wonne internet gila subaka wona yiri tere ma so mbini ban baba o kaalo baba dañi ko hay man hoddo non mi wayna hay goto tawulu bi nek tamit ko hi ko dum net hi wona yiri tere ko yuma woni Assalamu alaikum.